Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar en garti hande oɗo ñalawma alhamis hawri ko nogas nayyi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habruji moɗon ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗon ɗum noon hono kanko cippirtenoɗo biyeteɗo Hukka Hogan maayi hande mo yaade duuɓi 90 ma en gartu e histoire makko alors kanko Donald Trump yilliyade hande toon to banque centrale mo États-Unis ko mbiyata Federal Reserve to woni kono noon yiyama kadi kankore mo muddude toon e jeerom pewol toon to Florida hono kanko adjoint ministre piti fati justice hono kanko ko biyeteɗo Ted Blanche en wona fotti hande biyeteɗo Ghislaine Maxwell ɗum noon ko neɗɗo liggotono Epstein man ka kadi ko holko woni sababu muɗum habruji men international en wayno ko France e tungnade konngol kanko Emmanuel Macron ko ɓe kaali ɓe mbi wonde ko mois de septembre kamɓe koɓe reconnaissoɓe hono état Palestine ɗum noon ko hunde nde États-Unis welaka oɗo saha joni habruji men international mi cakkitorɗen ko toon to Russie e Ukraine en wani ko Russie ñalli ko neldude bombuji e missile aji toon to Ukraine kañum hoore mum ko la même chose ñalli kañum ko neldude drone aji toon to aéroport uji surtout aéroport Moscou koko hande ñalawma fof koko avion aji koko donki juurade walla diwde toon to ite kanko gardiɗo leydi Algérie Abdelmajid Tebboune anjillumo ko toon to Israel en wayno ko kanko e Georgia meloni ɓe mbawi wiide cehilagal gongal walla jokkodiral gongal hakkude Algérie e Italie ko moƴƴal ɗum o e on saaha mo kamɓe Algérie e France uurinen continue mawnude hakko ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu détails muɗum joni joni siftini ɗon tan hannde ko alhamis no gasane lewru juillet tan ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ma en gartu joni joni Radio Diol Sare International. Dole lingu gondia kono dole Radio Diol Sare ko hetu yanko bimum Amerique, Asie, Océanie, Europe, Afrique. No kedo Radio Diol Sare International. Njidda ko kaburuji jaggu Radio Diol International gilay émission ngaji dini ha e finatawa tarini kono bamtari kala kena wallita ngurdam ade ena yewteno haale e nder Radio Diol International wonandi jogiibe publicité jokkundir e Radio Diol International cagal indicatif Mauritanie wada 46 53 84 09 wala mbada 44 18 77 18 wala mbada indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musibi tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Diol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar jam hiire moon min mbino on en gardinde titre uji meɗen ni guiɗoɗen ko toon to États-Unis kono noon ma ƴeew d'abord haalde koko fate weeyo ɗeɗo balɗe ɗiɗi garoje ne wayno ko ɗiɗo nokkuji tati Indiana Ohio e Kentucky wayno kone yamira yimɓe eno nde no nguleki ko jogori hewde ɗum noon ko faama ko ɗamina hawnaki nguleki ma yetto kono wona temedere e degré ji tati taw ko Fahrenheit ɗum noon e ɗiɗo nokkuji tati tungade kadi e service toppinide ko fati météo e kadi yimɓe wajore ko fati cellal mbi wonde ko ha jamma aljuma 8h jamma en wayno ko yimɓe yo ndeno yaltude e nokkuji ɗi ganduɗa ene ngala ndiyam kadi ngala ko kala ko woni dow koye mumen mbi ko nguleki no wawi addude kadi ñawuji kewɗi taw ñawuji ɗi henna kadi ko ñawuji e effet ji nayi ko jiiɗa ɗum ko ɗeɗo balɗe garoje en wayno ko tuggi jamma hande alhamisa no subaka aljuma ne wayno toɓoji en ɗamina ñande aljuma aset e alet hawnaki ma yimɓe keɓe toɓoji diwan Cincinnati kono e wayno nguleki ko kontinta no worni en tuggi altina ha yettanma alarba garo nguleki ma toujours won hakkude 31 degré e 30 degré kono e wayno ñande alhamisa garo yontere nde ma température kadi beseɗa ko jiiɗa ɗum toon to États-Unis hannde ko habaru keso jaltuɗo hono kanko biyeteɗo Hukka Hogan ɗum noon ko neɗɗo cippitano baɗannoɗo catch kadi ko sehil Donald Trump yo ene wayno wiyama on o sankima e ñalawma hen mayde makko noon ari ko surprise wonande yimɓe fof tungnade kadi e service tungnade kadi e ko CNN haali donc tungnade hande police gonɗo toon to Florida ko haali ɗum noon ko legal biyetengal Clearwater Beach koɓe kaali mbi wonde koɓe keeɓi noddago ummade galle makko kanko
hukka hogan ɗum noon kadi 9h50 nde police noddande en pour yo ara faabomo wonde ko e wiya wonde ko ɓernde makko ko dari. donc tugnata hannde police noti toon e kamɓe ambulance koɓe kaali ɓe mbi wonde ko nde ɓe ngari toon 9h50 en wayno ɓe ƴeftima ɓe nayi mo hôpital gonɗo toon to Morton Plan en wayno ko caggal mum ko toon wiya docteur eɓe mbi wonde kanko hogan o sankima kanko hogan kadi ne wayno e nder lewru ndeɗo hitande o joguinomo caɗele dande ɗum noon opira hen kanko oɗo hogan kadi o andira ko Terry Bolya tugnade manager makko ko haali wi wonde ɓerɗe maɓɓe ne muusi no fewi saabu hogan en woni sankima e subaka alhamis oɗo tugnade hande ko sinen haali en wayno ko kanko hogan o sankima hande alhamis 24 lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e 24 o sankiri koye mo yara duuɓi 90 kanko noon ko neɗɗo kewɗo yiyede télévision ngaji Amérique sibabude cipiroji ɗi waɗata e kadi ne wayno ko sakkiri ko kadi yiyama e campagne Donald Trump yiyama ni omo mari hen omo ɓoori service makko mo seeka ɗum e kadi omo ɓorni comci ɗi ganduɗa henna ko symbole aji campagne Donald Trump ko wawi wonde fof o sankima hande toon to Florida omo yara duuɓi 90 habaruji men États-Unis hande tugnade kadi ko yalti toon to CNN e journaliste e télévision ngaji États-Unis fof kolli ɗum hono kanko Tad Blanche ɗum noon ko kanko woni adjoint ministre public ko fati justice e kanko kadi ko avocat Donald Trump wonno e nder nde Donald Trump waɗete empêchement nde en woni o foti hande toon to Florida e kanko biyeteɗo Ghislaine Maxwell noon en woni ko neɗɗo debbo liggottonoɗo e Jerry Epstein sifti ɗon toon takkade kañum hoore mum ene wonde cukalon to ko sono walla ne yeeya ɗumen walla ne wadde business sal caltiɗe ko fati ɗum ɗon e mayɗo kaso kadi e nder hitande ujunnaji ɗi e 19 donc en wayno ko oɗo saji no kullete dossier ji makko ko en kamɓe département justice ɗum ɓe ñaguinomo fottude Maxwell ɓe namda ɗum kadi ko fati kanko Jeffrey Epstein kono ɗum waɗi donc Tad Blanche kañum fotte makko toon hande toon to Florida sifti ɗon toon kanko oɗo ko Ghislaine Maxwell wani ko toon no soka ko gila hitande ujunnaji ɗiɗi 22 sibabude kanko waɗa makko wallodirde e Jeffrey Epstein donc ko cokaɗo duuɓi noga tugnade hande ko journal biyeteɗo Newsweek ko haali en wayno ko avocat makko ne tawa kanko Ghislaine Maxwell en wayno ko avocat makko kadi wi wonde ko o jaabima question ngaji kala ko namduno kadi woni gongirante tugnade hande département justice ko haali min jaltini rapport jaaƴo ko fati e no holko woni sababu poto e makko e kadi holko ɓe kalde makko ɗum ɗo fof firti tan wonde ko kanko Donald Trump dossier ji kalteɗe ko fati oɗo Epstein fof fa hande jaɓani yaade kanko Donald Trump kadi e nder ko yalti hande ene wawi yilla toon to banque centrale ɗum noon Federal Reserve nde yeeyi toon nde kadi yiyama kanko hoore makko mo dugda e gardiɗo oɗon banque centrale hono kanko Jerome Powell kanko Donald Trump jillu makko toon to oɗo ndeɗo huɓere to banque centrale mo États-Unis woni ari kadi ko caggal nde kamɓe laamu makko kanko Donald Trump eɓe continue foɗodirde e gardiɗo ɗo banque centrale hono kanko Jerome Powell pour kamɓe ardiɓe banque centrale o yoɓe gustu toweki intérêt ko fate en ngallu leydi ndi ɗum noon kadi en wayni ko kanko Donald Trump kadi laamu makko ene continue wasi weltade sibabude kalisaji baɗeteɗi pour ɗisinde nde ɗo huɓere ɗiɗon kalisaji tugnade hande ko kamɓe koɓe kiisi tuggi billion toɓɓere 9 ha billion ngaji 5 ko laamu makko haali kanko Donald Trump noon nde wiyi toon nde o yaadi toon ko biyeteɗo o yaadi toon ko sénateur Tim Scott jeeya toon to South Carolina e kadi kañum hoore mum jeeya koye toon to Sénat yimɓe toppiriɓe ko fati en parɗe banque kono yiyama kanko Donald Trump wi wonde ko ɓeɗo en wi wonde ko Federal Reserve ene bonna kalis e kadi ene wayni ko o yaltini e poste makko kayitaji kolloji wonde ko Federal Reserve ɗiɗo duuɓi fof ene wayno ko kalisaji bonnete toon ne kewi ko ɗum waɗi noon hono kanko Donald Trump nde o yaltini oɗon kayit kadi wi wonde ko Federal Reserve feeri joni ko fati e oɗo building yettima billion ngaji 3 ɗum waɗi Jerome Powell wimo noon ɗum wona gonga kañum hoore mum ƴeewi kayit mo jogui anda holto itti ɗiɗo habaruji ko wawi wonde fof ene wayno ko gila yontere ɓen nde hono kanko Donald Trump ene haalduno walla gila o ari laamu omo haalano pour segde hono kanko Jerome Powell kono e wayno ko yontere ɓen nde kadi o haalino wi won o wajama so tawi o seki Jerome Powell ɗum ɗon ne wawi addande caɗele ko fati e ngalluji leydi ndi anda ko noon hokko jogori wadde par ce que mo teskira kanko Donald Trump gueɗe ɗo waɗata fof o waɗat ɗum ko à partir de aljuma jamma ko nden o sekata yimɓe taw jowmen
pina ngartel altini ton tawce kam hande khabruji gumi tan CNN tunnaadi kadi ko kalmbi wonde ko ene ɗaminake noon ujunnaji ɗiɗi garde national ma nelde toon e nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe immigration ɓe jogui kasoji eɓe waɗi toon yimɓe e oɗo saaji joni ko hiisa wonde ko kamɓe immigration eɓe jogui ken ɓuura 57 ujunere neɗɗo taw ko yimɓe wonɓe ɓe nangue ɓe mbaɗi ɗumen e kasoji mabɓe ɗum ɗon noon e ha hande koɓe teskiti wonde ko ɗum ɗo kadi ɓurti doole mabɓe e ɗum noon wayno ko oɗo saaji joni ɓe ɗamini maɓe ɗaɓɓu hono ɓe jeeyaɓe garde national arde toon to ɗiɗon nokkuji noon ɗum noon e tunnade hande ko faama hono ko ɓeɗon so neldama e ɗiɗon nokkuji sabu ko nokkuji gonɗi état ji ene wayno ko gonata koye jimadi gouverneur uji wonɓe ɗiɗon état ji ɗum ɗo fof noon hande tunnade hande ko CNN reporti wonde ko kanko laamu makko Donald Trump ɓe ɗamini ko so tawi ɓe dañi ɓeɗo gardeji arɓe walla ɓe rende nokkuji ɗiɗon hawnaki ma yimɓe mabɓe kadi ko continue wadde nangude walla rewde yimɓe ɓe mbiyata ngala kayitaji ɗo e leydi e ɗum noon e wayno oɗo dumo no ɓeydi kadi doole makko kanko Donald Trump pour ko fate en continue nangude ɓeɗon yimɓe hay sindo yimɓe juge uji e tribunal uji état ji fof enen continue hande blogde ordre uji makko habruji men international e ko yalti hande ono kanko Emmanuel Macron gardiɗo leydi France e nder ko winde compte makko x ɗum noon ko hande alhamisa nogasinayi lewru juillet o wi ko ene wayno ko leydi France ma wawa heɓtinde leydi Palestine ɗum noon ko e mois de septembre garoɗo ɗum noon o haali ɗum kadi ko batu mongu Nations Unies o wi donc e wiide makko kadi ɗum noon so ɗum waɗi noon woni France jogor wonde leydi gadande e ɗeɗo leyɗele jeeɗiɗi jeeyaɗe e G7 pour wawde ƴeftude mesure baɗo ni en ɗum noon kadi ene wayno ko walla ko décision kadi mo kamɓe Hamas ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko décision baɗɗo fayida e ɗum noon kadi ene wayno ko premier ministre Benjamin Netanyahu mo Israël kañum haare mum wi wonde ko ɗum ɗo ene wayno ko yende yimɓe wat boniyankoɓe ɗum waɗi kamɓe États-Unis kamɓe koye ɓe beltaki ɗum ɗon ɓe mbi wonde ko décision France ƴeftude wiide nen reconnaissa état palestinien ɗum ɗon ene wayno ko wallude Hamas kadi e propagande uji muɗum e ɗum ɗon kadi ko dartinde jaam no dañira toon to Palestine siftinde on tan ko ñande alarba nde hono kamɓe Knesset ɗum noon ko assemblée mabɓe nen Knesset ko ɗemgal koye konngol hébreu firti ko parlement mabɓe kamɓe toon to Israël ko ɓuri hewde maɓe votini wiide wonde ko kamɓe Israël yoɓe mbat tan kadi ɓe kefta Cisjordanie ne wayni ko toon to nokku ɗum ganduɗa kamɓe Palestinaɓe ɓe jooɗi oɗo saaha joni ko toon kadi ɓe nokku ɓe mbiyata ɓe mbaɗa ɗum wadde ɗum leydi mabɓe e ɗum noon e wayno woto mabɓe wonno ko 170 député ɗum noon ko ɓuri wonde majorité mabɓe mbi wonde ko alay saago kamɓe Israël ɓe mbawa hankkadi oɗon nokku ɗum ganduɗa ɓe mbatta ɗum leydi mabɓe ɗum ɗon noon ko décision mo kamɓe kadi Mahmoud Abbas en ɗum noon ardiɓe administration Palestine mbi wonde ɗum ɗo kadi déclaré guerre kadi contre Palestinaɓe ko ɗum waɗi donc français tunnade ɗum ɗon kañum hoore mum e nder konngol ngol ƴefti kanko Emmanuel Macron toon to assemblée générale Nations Unies o wi wonde ko France ma reconnaisse leydi Palestine ɗum noon ko mois de septembre e on saaha mo kamɓe français e kamɓe Algérie ɓe jogui caɗele mawɗe pour wawde nanodirde wawde famodirde surtout kadi ko gila kamɓe France kadi ɓe mbawi wiide wonde ko ɓe reconnaissi wonde Sahara foti wonde koye jimani Maroc e kadi en wayno ko sakkiti ko hanki tan kamɓe France ɓe kaali ɓe mbi wonde ɓe kadi yimɓe hewɓe taw ko yimɓe jeeyaɓe e laamu Algérie arde toon France sibabude surtout ene calima jaɓɓade yimɓe ɓe guitti France ɓe refuli ɗumen to Algérie ene wayno ko yiyama hanki hono kanko Abdelmejid Tebboune potital makko kanko e premier ministre mo Italie hono kanko Giorgia Meloni ɗum ɗon e nder konngudi jaltuɗi ko goto men fof ko haali wi wonde ko oɗo saaha joni jokkodiral walla cehilagal gongal hakkude kamɓe Algérie e kamɓe Italie ko cehilagal ɓurgal wadde fayida kadi ko meeɗani cehilagal mabɓe meeɗani tidde ha ɓuuri ɗo yarata ɗo en ene wayno ko ene teskira tan ko ene wayno ko kamɓe Italie naaɓe e kamɓe Algérie naaɓe ɓe mbawino wadde jokkodiral ɗum noon ko contrat gonɗo hakkude mabɓe kena bo milliard feccere dollar ko fati ko mbiyata fewnude hydrocarbure ɗum noon ko hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗi habruji men international hande ene wayno ko hakkude Russie e Ukraine kamɓe Ukraine naaɓe ɓe ñalli kamɓe Russie naaɓe ɓe ñalli ko wellade bomboji toon to
e Ukraine hande surtout en ton to capital mabɓe Kiev kono e wayno ko kamɓe Ukraine aussi ɓe mbawi werlade bombuji kewɗi drone aji kewɗi ha yetti toon to aéroport Moscou ɗum noon tugnani hande habaruji gumoriɗo CNN e kadi BBC haali ɗum hono kamɓe Ukraine sibabude drone aji mabɓe toon e wayno ko aéroport gonɗo Moscou ñalli hande guddede sibabude hulde ɗiɗon drone aji habaruji men cakkitorɗen koko cariɗi hono kanko Bill Gates e tugnade hande ko yalti journal biyeteɗo ABC o ene wayno dañi liggey ɗeɗo balɗe liggey o kadi ko ɓi ko debbo ñaaguimo yo aro wona o liggo jamma o liggo e customer service ɗum noon ko sibabude compagnie udditi donc e kanko Bill Gates ko winde o wi wonde ko ɗum ɗo kadi ko hunde wonde fayida saɗa yiiɗi andude holno yimɓe gurdi walla ko yimɓe heɓɓe no liggorto walla compagnie no liggorto ɓuuri moƴƴude ko an hoore ma jaaha liggoɗa hen ko ɗum waɗi kanko Bill Gates o noosinde ɓi ko debbo joguiɗo compagnie nde ñaaguimo yo aro liggono ɗum o liggono ɗum taw ko shift taw ko liggey jaam ko liggade ko fate no ɗo yeyete e kadi e gueɗe kewɗe to pewnte ɗum noon tugnade hande journal ABC News ko haali bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogonno e ɗemgal Pulaar hande oɗo ñallam alhamis nogasnayi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi gasi ha laaɓi ɗum yiyam mbal jaam on jarama ha jaam kadi men garsol je